bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma aset nogas tati lewru décembre hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas tati présentant ɗon habaruji moon e ɗemgal pulaar titre mumen ɓurɗi mawnude e oɗo journal ko toon to états-unis guitorɗen hen toon to florida pellodiral waɗi toon kadi kikiɗe ɗum noon to jeere wuuro woto wiyeten ngo o kala ɗum noon waɗi neɗɗo goto mayɗo ɓen continue yilade pelluɗo ha hande toon to états-unis e tumnade habaruji gomiriɗi toon to moscou sokaɓe tato ko amérique citoyen ji nan toon ha hande kadi toon to russie eɓe kolli oɗo sa joni wasde ɓe weltade sibabude gouvernement amérique woppiɓe ɗum noon ha hande relation ngaji amérique e japon en woni japon fellitina nelda ko mbiyata anti missile taw ko missile aji biyeteɗo patriote neldo ɗum to amérique ɗum noon ko hawnaki amérique ma wawa hutorade ɗiɗi ɗon wawde wallude ukraine habaruji men international ma en jaa toon to ukraine ƴeewen kadi ko ñalni toon ñalawma he tugnade habaruji gonɗi toon har nde en continue ono kamɓe ukraine eɓe mbawi yendinde avion ngaji tati ɗo noon ko banggue funnague leydi ukraine ha hande habaruji meɗen toon to ukraine en tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to journal biyeteɗo kp hono kamɓe gouvernement pays-bas ɓe jamiri eɓe dokka avion ngaji sappo e jeetati tako f16 ɗum noon ɓe dokka ɗum ukraine pour wallitore haare muɗum hande habaruji men international ma en jaato duttir toon to palestine ƴeewen haare wonde toon nde kadi holko ñalli toon hannde siftinde on tan ko kamɓe nations unis ɓe votinaki résolution pour wawde ƴeewde beele har nden darto e kono noon kadi ɓe continue kadi haalde ko fati hen balle poɗɗe nadde toon to palestine surtout toon to gaza hadde yimɓeɓe en mayde heege habaruji men international ma nawen toon to côte d'ivoire ono kanko biyeteɗo tidiane thiam en wayno kan nomama hannde pour yo won candidat pour hitande ujunnaji ɗi nogas joyi ɗum noon ko parti lundiɗo laamu parti ɓe mbiyata démocratique cakkiɗon habaruji meɗen ko toon to sénégal e tugnede kadi habaruji gomiri toon taw ko radio france international debbo goto biyeteɗo ndella major diouf kanko hoore makko wiyama o nanggama hannde ɗum noon ko sibabude won nokku mo jogui taw koto sukaɓe ndenete tawama toon gueɗe ɗe jooɗani ɗum noon ma en ƴeew kadi hannde est ce que ɗum ɗo kadi ne yaade wonde sibabude kanko hoore makko ko candidat pour élection ngaji sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi terɗen habaruji men ko caftal ɓalli ma en jokkodire hono fuutanke diaw o wawa rokkude en kadi holko jogani en hannde ko fate caftal ɓalle ɗum ɗo woni titre uji men ɗen joguiɗen hannde oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko nogas tati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ma en gartu desuji joni joni mbokk yi incha allahu taala ren le 24 décembre la daan doon waaye xam ngeen ni ren jii le 30 décembre lay doon ci Cincinnati Chérif Al Hassan Salman Haydara surtout Seydina Mohamed boobu la nga xam ni Cincinnati taxawaayam ci l'islam bi ci diine ji rawatina Amérique yëpp incha allahu taala ab aan moo koy waxtaanee dafa daan ñëwee bigal leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Chérif nag mi ngi ci woo rawatina Cincinnati Amérique rawatina waa adduna bi yëpp xam ngeen ni kon bis bi mbokk yi nu ngi ñaan bu ko kenn wutee Chérif mi mbir maa ngoog le 30 décembre lay doon ci Cincinnati bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon no mbiɗen ni hannde ko hannde ko aset nogas e tati lewru décembre habaruji men toon to états-unis tugnadi kadi ko yalti toon to cnn pellodiral waɗi toon to wuuro wiyetengo okala ɗum noon koto florida e tugnadi kadi e mawɗo police okala ɓe mbi wonde ko ɓe keeɓino noddago ko ɗum noon ko mbiyata 911 wonde ko won pellugol gongol ene continue oɗo sahaji on oɗon saaha toon to jeere wonde toon to wuuro wiyeten o kala konne nde ɓe gari nde ɓe tawi déjà ko pelluɗo o en e fellaɓe ɓe foof affaire mumen gasi donc waɗi neɗɗo goto mayɗo toon e ɗum noon kadi kanko pelluɗo o mon continue yilede e tournade noon communiqué ji jaltuɗi no wayno ko kanko pelluɗo o en ko suka ɓalejo e kadi o ɓorni ko jacket ne waɗi laaf o waɗi kadi pantalon ɓalejo ɗum noon en wayno ko ɓen continue yilademo tugnade noon habaruji gomri toon no mbawi ko fate hen dille walla pellodiral ko fate ferlaji e nde ɗo hitande fu ƴettima joni ka noon 42 ujunere neɗɗo fellaɓe ɗum noon ko sibabude tan fitinaji patuɗe perlaji habaruji men ha hande toon to états-unis tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to moscou hono kamɓe tato américain ji heddiɓe toon e sokaɓe hande wayno ɓe gullitima mbi wonde ko gouvernement amérique ene wayno janfimaɓe ene wayno woppiɓe toon ɗum noon ko kanko biyeteɗo paul wallen cokade guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ene waɗi ko journaliste américain biyeteɗo evan gershkovik ene wayno kañum hoore liggoto noon koye bio journal goto biyeteɗo wall street journal kañum hoore ko cokaɗo sibabude wiya wonde ko espionnage woni e ɗum on kadi ene wayno ko so ndeɗo hitande walla o mois de décembre garoɗo waɗa ɗum toon hitande debbo goto kadi journaliste taw ko américain russinaji
biyeteɗo Alsou Kourmachave on kadi ne wayno nanga toon guilmo docteur ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa sokaɓe oɗo saha joni kanko oɗo debbo o yamira ko yo soke ken wona duuɓi 15 ɗum noon ko tumaɗo wonde calngal waɗata ko habaruji ɗi godani ɗum noon surtout contre gouvernement walla contre militaire juriste donc e tugnade kanko surtout Paul Whelan ko haali ko wi wonde ko guila gouvernement Trump ene wayno ko kanko hoore makko fonno koye wossodirede e neɗɗo goto ne wonno toon taw ko ruisinaji ne nanggano ga en biyeteɗo Victor Bout kono ene wayno Donald Trump sali ɗum kono ene wayno ko sakkiti ko en hono kanko Victor Bout o wossodirama e basketball américaine goto gonnoɗo toon haysinde oɗon jaaɓi kañum hoore mum wi wonde ko nanguirano ko walla ko sokira ko gueɗe jawinteɗe tawa kadi neba muɗum ne woni emo mofti ɗum wolsi makko haysinde on jaaɓi ɗum noon ene wayno ko wawi wonde foof oɗo debbo wossodirama e Paul Bout kanko wilen oppaɗon donc ene wayno ko tugguiɗen ha hande kamɓe ɓeɗo tata ɓen goyto mbi wonde ko gouvernement américain ene wayno ƴeewani affaire uji mabɓe oɗo saha joni ɓen continue wonde toon haysinde gouvernement américain wi wonde koɓe nanguira kamɓe fof tatoɓe foof ko fenade ene wayno ɓe mbaɗani kamɓe laamu Joe Biden e laamu Trump foof ene wayno ɓe mbaɗani gueɗe ɗe poti wadde ha ɓeɗo tatogoppe gartire e États-Unis ha toon États-Unis e tugnadi kadi habaruji gumidi toon BBC hono gouvernement Japon felliti ne rokka États-Unis kaɓirɗe ɗe ganduɗa en ko mbiyata antimissile ɗiɗon noon ko gandiraɗe patriote ene wayno ɗiɗon patriote ko japoneji pewni ɗum kono noon ko les licence Amérique naɓe dokkuno ɗumen ɗum noon ɓe mbi wonde koɓe dokka Amérique ɗeɗon kaɓirɗe ɗum noon tawa Amérique ne wawi hutorade ɗeɗon kaɓirɗe rokkude ɗum hono kamɓe Ukraine naɓe tugnude an siftinde tan ko Japon e constitution muɗum ti walla ne saaɗi kala ko mbiyete export yeyde kaɓirɗe taw ko caggal leydi ɗum noon ko hunde haɗade constitution mabɓe kono noon soɓe dokki ɗum États-Unis ne wayno ko hawnaki ma États-Unis wawa kañum hoore mum hutorade ɗum rokkude ɗum toon to Ukraine e wayno kamɓe gouvernement Japon kadi eɓe considéré walla eɓe ɗamini ɗo e yesso kadi wallude kuure kewɗe taw ko obiji biyeteɗe 155 mm ɗum noon neldu ɗum to Angleterre ɗiɗon noon ko kamɓe pewnoɗo ɗum toon to Japon kadi ko licence Angleterre ko mbiyata compagnie goto biyete Baye system ɗum noon ɗum ɗo foof ko wawde wallude ɗeɗo leyɗele wallude Ukraine tawde kamɓe Japon directement mbawa neldude ɗeɗon kaɓirɗe toon to Ukraine. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international ha hande toon to Ukraine tugnadi kadi habaruji gomriɗi toon to Pays-Bas ɗum noon ko guila hiccanki hono kanko premier ministre mo Pays-Bas biyeteɗo Mark Rutte o wi wonde ko Pays-Bas ma fewnit ko yaaci ken wona 17 avion taw ko F-16 ɗum noon rokkude ɗum to Ukraine ɗum noon kadi ko nouvelle mo ganduɗa Ukraine naɓe kamɓe koye mabɓe ɓe beltimi hen no fewi ɓe mbi kadi ɗum ɗo ko ma walluɓe kadi e harde nde ɓe goni oɗo saha joni pour habde contre Russie siftinoon tan ko kamɓe Pays-Bas aussi koye leyɗele Europe jeeya winaɓe ko ɓooyeni mballa kanko président Zelensky wawde walludemo habde e Ukraine ɗum noon rokkudeɓe kaɓirɗe ko way noon donc ɗiɗo avion ngaji kadi arde ɗumen joni oɗo saha ko hunde kadi wawde tugnade kadi kanko konngol makko kanko président Ukraine Volodymyr Zelensky wi ɗum kadi hunde wawde wallude ko jiiɗa e ɗum noon kadi kanko hoore makko e nder konguɗi ɗi ƴefti hande wi wonde ko séruji Ukraine naɓe mbawi yandinde hande avion ngaji tati taw ko avion ngaji mo mbiyata Su-34 ɗi noon ko bomboji ɗum noon ɓe jandi ɗum noon koye région gonɗo toon to Kherson gouvernement russe noon ɓe mbawani gonɗin ɗinen habaruji kono noon en wayno ko yimɓe blogoji taw ko yimɓe ɓe ganduɗa officiel russe naɓe mbawi haalde wi wonde ko Russie perdi ɗiɗon avion ngaji ɗum noon kanko président Zelensky o haali ɗum ko ñande aljuma hanki wi wonde ko avion ngaji tati ɗiɗon jandinama toon to banggue worgo leydi ndi ɗum noon koye région gonɗo toon to Kherson ha hande toon to Palestine tugnadi kadi ko anda oɗo saha joni en wayno gonɗe oɗo saha joni ko 22 heures toon GMT toon to Palestine holko anda joni ne wayno ko Israël kañum hoore mum wi wonde continue hande bombardement ji muɗum toon to Gaza ene wayno ɓe mbi wonde kadi tugnadi kadi konngol ministre toppitiɗo Gaza toppitiɗo ko fate en cellal wi wonde ko ɗum ɗo ene wayno ko hakkene wona temedde ɗiɗi neɗɗo goto mbarama tan ɗum noon koye 24 nogas kene ɓuura temedde ɗiɗi neɗɗo mbarama e 24 uji ɓennuɗi ɗo ɗi ene wayno ko kamɓe Israël ɓe kaali kadi ɓe mbi kamɓe koyemen ɓe naati e wuuro wiyetego Bethlehem banggue West Bank no sifti noon ko nokku mo ganduɗa kamɓe Israël wona toon haare nde wonno
West Bank ko nokku gonɗo toon to bangi mo ganduɗa kamɓe Jordanie eɓe contrôle ɗum e kadi ko toon Mahmoud Abbas en goni ɗum noon ko tugnade Al Jazeera ko haali wi wonde ko kamɓe Israel kadi ɓe naati toon hande jamma ko jiiɗa ɗum kadi en woni Palestine naɓe journaliste uji ɓe mbawi hebde kadi téléphone aji taw ko biyoji ko so tawi ndenaki ene koko mbarate ɗum noon haali ɗum ko Tim Dawson kanko woni député secrétaire général ko mbiyete en fédération journaliste uji ganduɗa en liggotoɗo oɗo saha joni toon to Gaza e tugnade koɓe kaali mbi wonde ko Israel ne continue ha hande programme mum pour warde kala journaliste gonɗi toon ko hiisa tan oɗo saha joni ken wona temedere journaliste uji mbarama toon e nder konguɗi jiisaɗe hono kanko président Joe Biden e nder téléphone makko mo haaldano e président Joe Biden o wi wonde ko kanko hoore makko o namdaki ko wiyete cessez-le-feu ɗum noon o haalano ko haala privé ɗum no kadi ko yalti ko konngol makko kanko e Israel premier ministre Benjamin Netanyahu ɗum noon ko ene wayno ko kaɗo haala kadi ari ko kanko président Joe Biden addu makko ƴeftude vacances pour ko mbiyata fedde Noël ɗum noon firti wonde ko kamɓe Israel eɓe jogui ha hande ne wayno support wonani ummade États-Unis e kadi eɓe jogui ko wiyete doole no fewi pour forsude kanko président Joe Biden ƴeftude décision ngaji bawɗe favorisé ɓe hande kabaruji men international toon to Côte d'Ivoire tugnade kadi ko hono kanko biyeteɗo Tidjane Thiam ene wayno nomama hande won candidat hono oɗo parti biyeteɗo parti démocratique de Côte d'Ivoire ɗum noon woni oɗo parti ko parti tugnade e histoire makko ko parti créaɗo guila hitande 1956 taw kadi ene wayno ko kanko hoore makko lomti ko syndicat agricole africain ene wayno taw ko président Félix Houphouët-Boigny wonno ɗum guila 1946 surtout kanko président Houphouët-Boigny ko kanko artino oɗo parti ɗum noon ko tugui hitande 1956 ha yettanma 1959 kanko Houphouët-Boigny nde o sankinde ene wayno ko kanko ɓurɗo wonde parti ɓurɗo ɓoyde Afrique musadodiri kadi parti baɗo noon ɓoyde biyeteɗo parti wiyete congrès national africain walla ANC ɗum noon ko Afrique du Sud ko wawi wonde fof woni kanko Tidjane Thiam kanko kadi ko banque liggotono koye banque wonno kadi ko Crédit Suisse wayno ko kanko toɗɗa hande yo won candidat ko mbiyata parti lundiɗo taw ko woteji mbaɗoɗe hitande 2025 toon to Sénégal e tugnade habaruji gumri to radio France international debbo goto biyeteɗo Ndella Madior Diouf wayno o takkama oɗo saha joni on waɗi gueɗe pour warde sukaɓe taw ko noon o teyani ɗum ɗon noon walla kadi hanko hoore makko wasdemo toppitade sukaɓe no poti toppitorte uddidde ko wiyete jande d'enfant taw wala autorisation ɗum noon ko caggal nde ɓe kamɓe enquêtoɓe ɓe dawi ɓe tini wonde ko sukaɓe ɗiɗi ne maayi toon e pépiniére makko e kadi en caggal goto e liggotoɓe oɗo jardin d'enfant haalti gueɗe baɗoje toon to pépiniére ene wayno caggal mum ɓe gari ɓe tawi toon kene heddi e sukaɓe wonɓe toon e oɗo jardin d'enfant kamɓe enquêtoɓe ɓe caggal nde ɓe naati toon ɓe tawi toon capannayyi e jeetati cukalel ɓeɗon sukaɓe hen doole hen kadi ko sukaɓe rokkaɓe inde won hen dokkako inde Macky Sall en won hen dokkako inde Ousmane Sonko walla inde Youssou Ndour en walla inde Emmanuel Macron wawi wonde fof en woni ɓeɗon sukaɓe foof guittama toon mbaɗama ko wiyete agence nationale pour ko mbiyata la petite enfance kanko debbo o noon en wayno oɗo saha joni o mona nangga ko takka ko en wayno ko hawnaki altine garoɗo en o foti yindirde juge tugnade avocat makko siftinde on tan kanko oɗo debbo kadi biyeteɗo Ndella Madior Diouf kadi kanko hoore makko ko tanum Cheikh Anta Diop e kadi kanko hoore makko wiya ko candidat pour élection ngaji hitande 2024 toon to Sénégal bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma jokkodir joni e Foutangue Diaw o waro kuden page mo joguinen ko fate coftal balɗe Foutangue Diaw bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Jowol Sare joni kabaruji men coftal balɗe gadorɗen kabaruji men coftal balɗe koye nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 12e journée kiwdiral ñalawma hande équipe ASC Attu kañum samti équipe Zandrim logguiɗiɗe loggol gotol ñalawma janggo so woni 16h GMT to stade municipal mo Keydi équipe Keydi FC ma jabbo équipe ASC Douagne 16h30 GMT ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott ASC Pompier ma hewdire FC Samal 19h20 GMT Nouakchott King ma jabbo ASC Sinim
gudditen hello men Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi 34e édition ñalawma hanki hono keblo kippu leydi Mauritanie Emir Abdou kanko wonno koɗoto jayde radio France international e yewtere mabɓe witende radio foot international o holliti o ƴetti présélection en tawi hen 49 petto ñalawma altini paaɗo ma o ƴettu doggol fettoɓe définitive en jogor tawede hen nogas e jeeɗiɗi petto ko siftinde bandiraɓe hono kiwidiral garwanigal équipe nationale mo leydi Mauritanie jogor juude ko ñalawma talata 16 lewru janvier to wuuro Bouaké leydi Mauritanie ma hiwidire nando mabɓe mo leydi Burkina Faso ha joni ko fatendi ɗon mbaydi hono keblo kippu leydi Mauritanie o holliti ma équipe nationale mo leydi Mauritanie wadɗo luldo woni stage wonata ko nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen hade ɓe gummade ɗo gam tinda to leydi Tunisie gam heɓanade Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi tumnade fédération mo leydi Mozambique ɓe kolliti hono keblo kippu leydi Mozambique ƴetti doggol nogas e 3 petto gam Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi lawɗi hono leydi Guinée Bissau yaltini doggol mum jogorɓe fettande leydi Guinée Bissau to Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi tumnade kaf ɓe kolliti lawɗi andama hono arbitraji jogorɓe arbitre ɗeɗo kiwdire maɓe gon nogas e jeegom arbitre en tawi hen arbitraji ɗiɗi taw gummi koye nder leydi Mauritanie ha joni ko fate kabruji cofsal balli e nder dunde Afrique ñalawma jango ode kaf 2 jaune dande mayo e bossay e ñalawma jango jaabi hatirde to Dial Pol to woni 16h GMT final kippu ASC Dial Pol ma hewdire kippu ASC Silla Worgo ñalawma jango so woni 16h GMT jencudi kiwdiral cehilagal ñalawma hande kippu FC Barcelone kañum hewndirno e kippu America mo leydi Mexique ko America mo leydi Mexique way samtade ɓe loggi tati e loggi ɗiɗi kiwdir championnat mo leydi Italie jencude mum ñalawma hande kippu Lazio kañum samti Empoli loggi ɗiɗi e diga Genoa kañum samti kippu Sassuolo loggi ɗiɗi e loggol gotol ñalawma janggo so woni 19h45 GMT kippu AS Rome ma hewdire kippu Napoli championnat mo leydi Angleterre kiwdire ñalawma jango 18e journée so woni 12h30 GMT West Ham ma hewdire équipe Manchester United 17h30 GMT équipe Liverpool ma hewdire équipe Arsenal gasi ha laabi jaabi hatirdi coupe du monde club ñalawma hande kippu Manchester City kañum samti kippu Fluminense mo leydi Brésil logginaye ndiga kabruji cofsal balli ngudiren kabruji men ko fate signature Luis Suarez o signini contrat makko to club biteɗo Inter Miami maw tawtu toon Lionel Messi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jol Sarɗi habru min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko aset nogas tati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati yen mbaali jaam ha janggo on jarama